أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين: إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان والسلام. Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mon, eɗen njannga deftere meɗen Lakhdari. Wa yukrahu, hannde kaaleten ko ko añaa. En kaali farillaaji njuulu, en kaali sunnaaji njuulu, en kaali ko yiɗaa e nder njuulu. Hannde kaaleten holko añaa e nder njuulu. Wa yukrahu, o wi ene añaa, al-iltifaatu, yeccitaade. Neɗɗo saɗa juula, woto yeccitu. A yeccitaako, a lemotaako. Wa taghmiidul aynayni, e meernude gite mum ɗiɗi, muɓɓude gite mum ɗiɗi. Aɗa juula, muɓɓataa gite ma, feertan gite ma. Wal basmalatu, e wiide bismillahi, wa ta'awuzu, e moolaade wiide a'uzu billahi, fil faridati. Saɗa juula farilla, a wiyata a'uzu billahi minash shaytanir rajim, a wiyata bismillahir rahmanir rahim. Ɗum ko mazhabu Maliki. Wa yajuzaani, ɗiɗi ɗi fof ne dagi, fin nafli, e naafila. Saɗa naafila, ene dagi ya wi bismillahir rahmanir rahim, ene dagi ya wi a'uzu billahi minash shaytanir rajim. Kono so tawi ko farilla njuulata, a wiyata bismillahir rahmanir rahim. Wal wuqufu, e daraade, ala rijlin wahidatin, koyngal gootal. A darortaako koyngal gootal saɗa juula. A waylata doole ma fof, a tuugotaako e koyngal gootal. Illa an yatula qiyamuhu, sana so darnde makko juuti. So darnde ma juuti, a dartoriima koyngal gootal, doole ma fof a watti ɗum e koyngal gootal, baasi alaa heen. Waqtiranu rijlayhi, sinnondirde koyɗe makko ɗiɗo. Saɗa juula, koyɗe ma ɗiɗi woto takkondir. Alaa, a yaajnan hay hakkunde koyɗe maɗa seeɗa. Wa ja'alu dirhamin, waɗde mbuuɗu, aw ghayrihi, ma ko nande e mbuuɗu, fi famihi, e hunduko makko. Saɗa juula, a wuufata hay huunde, woto wuuf mbuuɗu, woto wuuf hay huunde. Wa kadhalika, ko noon wayi, kullu ma yushawwishuhu, kala ko ne soklina mo, woto waɗe jungo, poos maɗa, kala ko ngannduɗaa ene soklin ma. Saɗa juula, aɗa jogii téléphone, ñif téléphone o. So a accii téléphone e nder poos maɗa, o waawi sonde aɗa juula, a waɗii ko añaa. Wa kadhalika, ko noon wayi, kullu ma yushawwishuhu, kala ko ne soklina mo, fi jaybihi, so waɗi ɗum e jiiba wutte makko, waɗi ɗum e poos wutte makko, aw kummihi, ma walla waɗi ɗum e ceɓal wutte makko, aw ala zahrihi, ma walla o ƴetti ɗum e keeci makko, omo juula, omo wambi cukalel, cukalel ngel ne soklina mo, o waɗi ko añaa. Wa tafakkuru, e miijaade, fi umuri dunya, geɗe aduna, aɗa juula, aɗa miijo geɗe aduna, hakkille ma fof woni koye aduna nde juulataa nde, a waɗi ko añaa. Wa kullu ma yushghiluhu, kala ko ne soklina mo, anil khushu'i, ga kulol Allah, fi salati, e nder juulu, kala ko ne itta hakkille maɗa e kulol Allah e nder juulu, ene añaa, kaaɗi ɗon. Wa yukrahu, ene añaa, al iltifatu, yeccitaade, fi salati, e juulu, wa taghmidu, e meernude, al aynayni, gite ɗiɗi, wal basmalatu, e bismaade, wa ta'awuzu, e wiide a'uzu billahi, fil faridati, saɗa juula farilla, wa yajuzani, ɗiɗi ɗi fof ne dagi, fin nafli, saɗa juula naafila, wal wuqufu, dartoraade, ala rijlin wahidatin, koyngal gootal, illa an yatula qiyamuhu, sana so darnde makko juuti, waqtiranu rijlayhi, sinnondirde koyɗe makko ɗiɗi, koyɗe ɗiɗi ɗe takkondira, ɗum ene añaa, accan yolnde hakkunde koyɗe ɗe ɗiɗi. Wa ja'alu dirhamin, waɗde mbuuɗu, aw ghayrihi, ma walla tana mbuuɗu, fi famihi, e hunuko makko, omo juula, omo wuufi hayre, omo juula, omo wuufi ko waawi wuufde fof, ene añaa. Wa kadhalika, ko noon, kullu ma yushawwishuhu, kala ko ne soklina hakkille makko, fi jaybihi, so waɗi ɗum e poos makko, aw kummihi, ma walla ceɓal wutte makko, aw ala zahrihi, ma walla hay sinno ko e keeci makko o ƴetti, o wambi cukalel ngel waya, waɗi ko añaa. Wa tafakkuru, e miijaade, fi umuri dunya, geɗe aduna, omo juula, omo miijo aduna, o waɗi ko añaa. Wa kullu ma yushghiluhu, kala ko itti hakkille makko, anil khushu'i, ga kulol Allah, fi salati, e juulu he,